بسم الله الرحمن الرحيم كتول من قباز من قباز من فو باز من جنگ كو حالامي جن ما كيلو حمد درس نو الجمع بين الصلاتين كو مو بندر جول جول دي حو تندرا فنا على سرا جولا فتر جيجي جولا ويتفق وو فتي الفقهاء بي جنگو فيغو كرم كو فيغو بين على انه وند لا يجوز دكو داكو الجمع مو بندر جول بين الصلاتين حكوند جول دي الا الظهر والعصر سنا فنا على سرا بين المغرب والعشاء فطر الجاية ويجمع وهنا ويجمع وهنا مؤمنين الصلاة جل في الحالات الآتية ديدو الحاليج كس ديدو الحاليج يعني كدوات مؤمنين جل و بيعرف ومزدلفة نكو يوم بين عرفة ومزدلفة نكو حج وفي السفر الطويل وكد فوياج جوتو دونك دي حرا فانه كنت من نوى كلام النيدو سفر ياد الى مكان تكسر نكد تدا الصلاه فيه اوكي وانا دو anyo dadu voyage gol julde ko witte nane e yewti do rabbindi gol julde ne jula fana didi jula alansara didi e futuro didi e jula alansara didi gayi didi ko no nayi jedem wonon do wo anyo dadu yawgol voyage tatan no voyage da way du de makko o harane don ko hondum wara tare do mo hara himo way hawtindirre hara do mo way hawtindirre kala voyage wo voyage embere ko neddo wata dutude julde den na e tashi de yo den do fana alansara e je yare do neddo himo way hawtindirre futuro e hara do neddo himo way hawtindirre fana yala sara futuro gege wana lima woso andika di za safara so voyage so yasilu ila makani hi e hoto eno kumakom baada hurubi shamsi bawo nange muti akhara woyo netin azura fana on wa qaddama wo ardina wa yachina al asra asra wa yajma'u mo bindira bayni ma hakunda majje wo wajma mo bindira bayna ma hakunde majje gonno fandi do wiwde sida andi voyage ma yendo ani ko fana andi de hawto ya nokko ko fokku dano haray nange muti ko ndu wadata ko ya netti ko ya nebin julde fana ndin wona yen julde fana ndin sikko ko 13h julde acca hawana 14h ma do acca ha wona 14h30 jula dum fana on harawen julde Allah sarande ko 15h julde wona acca han 14h30 jula fana jula Allah sara ngandi do haray a netini julde fana den a julinde ko sakitorum a adintini a yaccini a juli law Allah saram kun ko ni mo bindirta ni do ni maray a jula di hawtindira bayda andi sa fokiti ko voyage ma dara ko lala di hawti ato ngadi hare nange muti wayna lima wakati so andi za safar so voyage fil maghribi futuro sa yaslu ila ba'da ghiyab ash-shafaqi al-ahmari jama bayna al-maghribi wal-isha'i wakati sinado ngadi o andi so voyage ko futuro nde hawti nokku ko won don haray bode bode er muti haray don gadi ko no warata haray don gadi ko mobi dir futuro e gaje mara ko julu futuro adintina gaje dum na yabunun kadi wo e alhali na bon ko goddo mobi dirta julle dum wo fi halat wujudil matari wo ko sai marmal arar
so ndiyam ɗam ino saƴude, ɗum kadi haray ɓe anndi ɓe innay e renndingol, ɓe juula futuro e jeeƴe ɓe hawtindira, juula fana e alansara ɓe hawtindira, sabu tiiɗugol ndiyana, sabu hara neɗɗo mo anndi so arti ko suudo waata yoytoyde ko juulirde. Wo jaabunɗum fil maradi wal azari, wo e nawnaare ɗen harawo tigi hino nawni, hara mo anndi so immike ɗo daranike futuro waata imo yanaade jeeƴe, hara mo nawni himo gongondi ɗum ara mo waawi hawtindirde ɗiɗi, walla azari e ngantooji ɗin kadi wo. Wa amma li ashabi l azari, amma noon yimɓe ngantooji ɗin fi hawtindirgol ngol, ngantooji ne a ko occupation ngu ɗon nganto. Wowa lila khaife hulɓe ɓen fa jasaha alhanabila, wo dagginaniiɓe yo ɓe hawtindir fana e alansara e futuro e jeeƴe ɓe juula hambaliyankoɓe, ko ɓen ɗo daginin ɗo ɓeya tenandi aray daginaali. Yimɓe ngantooji ɗin e hulɓe ɓen ɓe ɗo haray no daginani ɓe wo yo ɓe hawtindir futuro e jeeƴe fana e alansara ɓe juula hambaliyankoɓe. Hatta e ɗo si falliyan tono tomo fallitelam jeeɓa si fama kadi wawinude ko message ley jaaboto salmina.